Assalamu alaikum daraɓe assistance humanitaire d'urgence iɗo wondi e Rukiyatou Touré représentante moɗon Conakry siɗon anditi ɓe neniraɓe meɗen ɗo ko ɓe ƴiwno ka meɗen linsan hiɓe nawni hiɓe mari escarji ka ɓaawo alhamdulillah on jarama e hito mon gon noon selli o ñamay fiide men ɗaya télé men ɗaya kese ka téléphone an joni meɗe daaɗo ɗo alhamdulillah ne hayfude fu mbaɗano sellude et puis moɓɓe lekki kadi kippi fi lekki kin yalaare tama fuu komin moƴƴana ñameteji foy ɓe jokki men ɗo on noon on yewtayna mbimɓe ɓe ɓe sansanni ɓe kippi moƴƴana kippi moƴƴana. C'est la maman qui vient de l'INSA. Elle est venue avec l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. La présidente Mariam Touré, on est parti à Ignacidine avec le Fonds de développement social et de l'indulgence. On est venu à Donka. Elle est hospitalisée. Alhamdulillah, ça va, hein? Alhamdulillah. Lekkere oɗo ɓe aray ɗiɗiɗe ɓe aray ñalorma ɓe aray ɓeytir ndiyam jaron tun meeɗi 15 wattaɓe teskoy koye kamɓe ngala ko ɓe watti ko ɓe watti ndiyam ma donc ɓe kippi mo mourade moƴƴi mo récupéré kadi kippinen moƴƴama ɓe kippi kamen wato ɓe kippi men ɓe fittay mo ɓe fusto mone golde fi makko ala sina ɗogi gomo ñamdiyam ɓay duuɗe makko ɗen ɗo ɗaata ɗum noon peti maɗi golle makko lutti ko fus mi ala golle machallah Dieu merci et alhamdulillah tanti Aissata haray amina ya rabbi amina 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 mais e dow bawgal Allah ngal Allah hokkori en sabu en ari e heɓi ko wallito en ɓe ari ɓe ɗettama ɗo fi 3 mois déjà à quelques jours déjà ɓe récupéri ɓe fuɗɗike wolude on hollinan image ɗo temberne fuɗɗike renfermagol donc alhamdulillah donc mi weltike murad maɓe tawi ko hande ɓe récupéri ɗum ɗo ɓe ñamude kaɓe wadde piiji ɗin fo ça va nani ara nous remercions le Fonds de développement social et de l'indulgence et puis nous remercions aussi l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence qui a pris cette maman. Alhamdulillah, nous l'avons donné une seconde chance. Elle est en train de récupérer aujourd'hui. Alhamdulillah, tout ça va. Elle est là, alhamdulillah. Abala bebi kella na fayngal na. Be garno humpita golon. Ba ono ngemenen ko e wunde wotere ko be gure wotere ne. Me hade humpita golon. Arena adena mati o acca ko bi ko do sutte bi ko ya mana ki adena mati bi ko ko fawali. Okori ko kay ñamete men welti ga men daal ko kay fuk men welti ga o welti makka wala jarama ko tawi ko makko ko ela so jara ko yebi ko ñama ka kay tela makko ngam mo hetti de daw to no jone so awal de riya bay ko de no paamis kono yeyo na pus o jotto don ha ko yebi e makko be ngara won ka ko makka men welti ka ko no jon jara man bakka barkallah nani Allah be do afiya na fo nani barkallah na on jarama on jarama men welti ñamde o ñamde de donaade jaajama ñamde o ñamde e wala tam do fiyo hade aduna alhamdulillah ko non piiji ɗi fof Allah adday sabu on nani yo Allah hay fini cellal nafaygal nani hara mi yewti kadi ɗe balɗe ɗo nani si Allah jaaɓi ñande mariage o hewti si mi yehi mariage on feƴƴi no feƴƴiri bara ɗon gaaɗe mi wawata wonede tontu mi jooɗo tontu bara walli nawnoɓe kala ta nani sala wara ko yeruɗe balɗe ɗo on hattoto ɗon lan kono mi hewti kadi nani si Allah jaaɓi ok no ɗane o nodditoya on joni nani on jarama albarka ɓuuri merci har kono e Rukiyatou Touré assistance pese ka telepon an no dina jaaya wona yata ko ma men ngal pese ni ka telepon an
joni welo waɗi ɓay jon ɗo darde peso e ɗon fiide ɗon jalde e ande ɓe moosi alhamdulillah e ça va e même la malade elle est en joie comme ça elle est vraiment contente alhamdulillah e barkallah Allah jarama alhamdulillah. C'est ça l'objectif de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence, donner le sourire aux personnes les plus nécessitées. Alhamdulillah, mais les weltani jamaji il faut me den jarne gal barka. Au revoir.